ardangal teddungal gouverneur région Sahel et do sanka Amadou Sidibé tidniraɗo hooreal tabital pulaku coordonnateur préfet kawon projet daraniɗo jandeji francire et arabiare et do ɗowtiru yilimam doori et archevêque doori waldere maroɓe daranide fa hande ndu no kaybirten pilkimen AEG2 e tawti fa hande ndu tabital pulaku e waldere koddal lobbal doori joƴƴinan ƴiwude 12 yaade 13 lewru tubak septembre 2020 ñalomaji itanaɗe soɗi enɗam hakkunde leñi nder province Seno nani no ɗum yarata fa hande ndu kawon himɓe gansaɓe ɗeɗa ñalomaji Hamed Newton Bari hooreje waldere daraninde voteji nde doole laamu wala dow muɗum kawon seni Mathias Tankwano hoorejo sandu laamu daranindo haalaji journaliste en CSC Mamadou Bari hoorejo luumu ndiyam lobbam jarteɗam Babali Sekou Ba hoorejo waldere tabital pulaku Hamed Dikko hoorejo entreprise Senvens SA Bourayma Wedrawgo kilniɗo kalisiji Foner Ada Diallo fa hande ndu hoorejo waldere dawla rewɓe nani fa hande ndu no ɗum yaroyta asayere 12 lewru tubaku septembre beete yamde jeenayi nder suudu kawrite conseil régional hooreɓe leñi joddiɗi e dooriɓe kawran e hooreɓe leñi jonɗi fa hande yasin Burkina kawon nde région ji meɗen yamde 11 fa hande ndu beete on cuuɗi madrasaji ɗi préfet ñiɓi fa hande doori toon fa hande ndu ndaroyte lasarajem kawoni lasara yamde 15 timmorɗe daɗodirel piiɗe bal soɗi enɗam ndaroyte nokkure taliyare bal doori dow ardangal fa hande ndu Boubacar Dikko journaliste communicateur ardiɗo fa hande ndu journal Faso kibaru le redi meɗen Burkina Faso ɗo alal 13 lewru tubaku septembre yamde jeenayi nder salle polyvalente doori toon on pillante joddal lobbal hakkunde leñi nafamum no worri jatim yamde 19 safuko on jiidan fa hande ndu on jaadan e weltare e leñi iriji joddiɗi dooriɓe toon dey dokke lobbe fa hande ndu kokke kam woni baale piiɗe bal soɗi enɗam onon himɓe doori fa hande ndu kettine wonɓe nder commune ji doori wonɓe nder département ji jalte ngare fa teddinen soɗi enɗam fa joddal wela fa nafa heɓe dow kaldal soɗugol enɗam hakkunde leñi yo ɗum ɓeydari men en fuu yo wawade lobbere du e piyanɗe gonɗe ina ngaɗa fa hande ndu nder leydi meɗen ɗo jatim.